Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe Yawpindi TV. Bisimilla mon e ruɓindu jayndeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof oɗon gondi hen e banimon Debba Aissata Ndiaye ne wonde banu gorko Amadou Moussane caggal nde min bismimon ko namnade Amadou Moussane no mbalɗuɗa? Alhamdulillah ko yettira Allah Aissata jam wale mon yeeɓiyankoɓe a Yawpindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi on calminama e inde on manama e jettode Aissata en pini e dow jaam alhamdulillah enen kadi en cikki anen a fini ko ɗon tigui en pini e dow jaam machallah alhamdulillah caggal nde min calminimon ha gayni noon min bismimon en natate ruɓɓindu jayndel ndi puɗɗoɗen e Le Quotidien jayde quotidien Le Quotidien oɗo subaka hande Aissata Ndiaye ari ko yewti ko e accident mo ganduɗa waɗi tigui to e dow to ganduɗa ɗo woɗɗani hay seeɗa wuuro wiyetego Mbour ɗum ɗon noon jayde wi ne wayno ko toɓo accident ji tigui woni e jippade ɗo e nder leydi men Sénégal ɗum saabi noon jayde wi ene wayno toɓo ngo kay ɓuuri jippade ko toon to Thiadiaye saabu kay yimɓe joyo kañumen goni ko mbasi pittali munen tawi kay hen nogas e ɗiɗo kañumen koko mbarimi e oɗo saaha Vox Populi kañum ne ari koye accident mo ganduɗa waɗi tigui hanki to e dow lawol ila Touba tawi noon ko oto mo ganduɗa ko Cheikh Amar kanko tigui mbiyen jayde wi o saaha kay kanko tan tigui daɗi e mayande makko toon to autoroute ila Touba jayde ni sifo holko jeeyi sababu on ɗon accident ndi wi kay ko oto makko mo ganduɗa ko marque Range Rover kañum joni o waɗi kay ha joni petti kewɗi caggal nde ponno makko goto ina wayno felli on sa noon kanko Cheikh Amar o heeli e koyngal e wiide jayde nde yo Allah addanmo jaam. Rewmi Quotidien kañum ne wayno ari koko yewti ko e goɗɗum caggal nde vacances makko gasi kanko mawɗo leydi ndi o arti ɗo e wuro lamorko ngo Dakar ɗum waɗi ko hanki kono tan jayde wi kanko Macky Sall o tawi tigui hono yo layru ko wiyete inondation no fewi ɗo e wuro lamorko ngo ko wona ɗum ko accident kadi ina tawe e nder jayde wiyetede Rewmi Quotidien nde holliti wonde ina wayno ko won bis goto tan tigui ne wayno yani toon to Thiadiaye yimɓe joyo mbasi hen pitali munen jayde kadi arti limorde ganduɗa nde ko tanaji tigui teska e ɗeɗo balɗe toon to Yoff jayde wi ne wayno ko won suko goto tigui wasi fitande muɗum tawi koko fera goɗɗo kañum koko naati e nder woyndu e wiide jayde Rewmi Quotidien Les Échos ari ha joni koye gueɗe mawɗo leydi ndi kanko Macky Sall jayde noon wi gam joni o kay moƴƴitinde hani e addude ko ganduɗa ko ɗum woni gartam woni jencude e nder boñ leydi Sénégal saabima tigui ha kanko mawɗo leydi ndi o taaƴi kala ligne mo ganduɗa ko ligne toli e ligne téléphonique wonande gollotoɓe nder laamu leydi Sénégal e wiide jayde ko wona ɗum ko noon ene tawe hen helmere to banggue football o wiyete ko Pierre Menez consultant toon to Canal Plus omo arta e ko wiyete football ɗo e Afrique e wiide makko o wi ko wayno bonnidde walla mbiyen critique de entraîneur ɗo e Afrique ne wayno jeeya koye sport national Le Témoin oɗo subaka hande ari koko yewti ko e dawrugol caɗele woni crise teskaɗo e nder lande pure jayde ni wi noon ko professeur Issa Sall joni o koko duña tan yo kériyu manam yo darnu parti muɗum tawi kam jiyani hoore muɗum tawi noon ala jeeyi sababu tigui duñɓe makko wondiɓe makko ɓen joni o erimo tan caggal nde itta e on lande yo wat créé woni yo darnu tigui parti makko Dakar Times ha joni koye gonɗon fela abbi kono haalata koko yewti ko e joom PDS le Pape Dissoppi o wiyete ko Abdoulaye Wade ɗum ɗon noon hollitama so renaki tan o jogorani tigui tawtorede ko fate banggue uddirgol juma mawɗo gonɗo ɗo e Dakar biteɗo Massalikul Jinan tawi noon ko juma muri en tigui kañumen jeeyi ɗum ɗon noon jayde wi jeeyi on sababu wasdemo tawtorede ko ɓiyi ko Karim Wade saabu kay yiiɗa o fotta e mawɗo leydi oɗo saaha hono Macky Sall Le Soleil kañum no jirɗon ni ko debbo mo ganduɗa o ko debbo teskaɗo no fewi wiyete ko Aminata Touré jayde noon wi ne wayno ko interview manam ko yewtere mawde o rokki nden noon jayde ande ɗum ɗon noon ko yewti ko e CSE mo ardi ko noon kadi APR e gueɗe opposition ha e dialogue politique wondude kadi élection locale wondude ha joni e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe rewɓe e on ɗon fannu foof ina tawe e nder jayde witende Soleil Stade jayde coftal ɓalli ko nden jayde guddirten e kala subaka ko photo Sadio Mané ɓiɗɗo Bambali o Sadio Mané noon e oɗo saaha ene wayno jogorani lomtade mo ganduɗa ko Luka Modric e ko yewti ko the best woni joueur mo ganduɗa o ko joueur de l'année to banggue toon to Europe e France Football to banggue Ballon d'Or sababu o ina famni tigui saabu kanko mo ganduɗa ko Sadio Mané ne wayno o diwama walla mbiyen o tabama kadi e oɗo saaha e ngol ɗon doggol saabu ine tawe toon Cristiano Ronaldo
Ronaldo Lionel Messi kam e Virgil van Dijk ko ɗum woni ko ɓurno ko mantinade e jandeji men oɗo subaka hande Aissatou ɗo kaɗaten ha saha goɗɗo ɗo kaɗeten ha saha goɗɗo wadde en garate gueɗe rendo meɗen noon Hamadou hande ari koye drogue mo ganduɗa ina heftano ɗo e port mo Dakar oɗon drogue noon caggal nde hefta ɓoyani seeɗa bale caggal ɗe ɗum noon kanko mo ganduɗa woni Ibrahima Thiam jeynoɗo ɗum o kanko nawi hoore makko ha toon to police o tottiri hoore makko ɗum ɗon noon saabi ganda ndeɓe nanguimo ha paari noon o arte gueɗe no waɗanno hawo ɓennina drogue o to ƴettanno drogue o e foof ɗum noon tan addi o nawama to ganduɗa woni e prison mo Cap Manuel te ina sikka ɗo e balɗe seeɗa tan so Allah jaaɓi ina ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni les échos winduɓe hande ɗum ɓe aɓe cikki tan ma woɗañ ko ganduɗa woni liberté provisoire ha ko ganduɗa ƴewte gueɗe makko no feewi ɗo e balɗe ɗum noon Amadou drogue ne ƴewtidani heewi tene lora no feewi ɓeɓe ganduɗa goni sukaɓe leydi meɗen ne heewi leydi ndi ko nannata ɗum ko andaka holto ummoto andaka ne hawni ko ɓuuri hen ko hulɓinade Aissata ko yewti ko e oɗo fannu drogue kewɗo mbaɗaɗo saisir toon to port autonome de Dakar kono noon kadi ko ɓuuri hen ko hawnade ko kanko Ibrahima Thiam nawde hoore mum wona ɗum tan kono kadi ko joni o nawire toon to Cap Manuel kadi sikke wonde ɓoyata waɗe ko wiyete hono liberté provisoire ɗum ɗon ene holliri tan wonde trafic uji mawɗi walla yimɓe waɗoɓe gueɗe kansuɗe kewɗe wonto bambi caggal ko wayno magistrat ji walla yimɓe mawɓe nder leydi ndi e on saaha jomum nanni dumbirdu balɗe seeɗa walla ñawene taƴanejo koye gueɗe on tuma balɗe seeɗa tan jomum wiye yo accete ko wiyete liberté provisoire ɗum hunde hulɓinide noon tigui gondimagu hewani jobjoɓe sisiɓe ummade tan nawa hoore mum beele ko ndimago walla won ko woni caggal ko ɗum ɗon foti ƴewtede ɗum tagui tan loskone foti waɗede assez ha lugguiɗo ƴeewe hol effectivement holko woni probléme o e holto drogue o ummoto ha para saabu ine hulɓini hande neɗɗo wiyede wari haɓɓa hoore muɗum nawa hoore mum e lawol Amadou weeɓani so ƴeewama ha ƴeewama mataw so wonko wambi caggal Allah andi so tawi wonko woni nder ko Allah andi e kanko mo ganduɗa woni Ibrahima Thiam on ɓuuri andirede inde Toubay ɗum noon haala ka ɓornima Touba walla ɓornaki Touba ko Allah tan andi te kadi losko kadi ine foti tengtinede Amadou ene waɗi fannuji ɗiɗi Aissata ko fate banggue ittude hoore mum nawa ɗum to police malla to gendarmerie gueɗɗiɗne hen gueɗel gotel ko ƴewde dañde wadde ko wiyete coopéré beele janggo pen mo ganduɗa ene jogori fayde dow ma o ene wawa ustade walla manam hoyba seeɗa ko heddi ko kadi jomum ni huula yoga e gueɗe walla famde wonde joni o wawa yaltude alay saago tan jaggue e on tuma nawa ɗe gueɗiɗi kala ɗo nan ɗon foof kadi nan ɗo ko gueɗe ganduɗa ɗe ene kewi yiyede kala e saaha ɗum ɗon noon mbiɗa sikki tan mataw ko ɗo haɗate kono haɗam hokkudema konngol eɗen jetta bandiraɓe men ɓe ganduɗa kala e saaha ene daara en to banggue télé ɗe no fewi ene mbaɗa commenté kadi no fewi eɗen teski hen noon aɓe mbayno leydi kono hande eɗen dutti teddungal mo ganduɗa o wiyata hoore makko toto toon to Paris kono noon kadi eɗen dutti hen teddungal dendiraɓe men ɓe ko wayno Abdoul Sow ko wayno kadi ha joni Foutankelli kamɓe kala ɓe tawe hen dendagal noon kamɓe foof inchallah ma wat ñalawma dutten ɓe teddungal to banggue darde mabɓe no hannirta ni on ɗon fonno Aissata noon tigui Amadou ko dañde weltare wiide won tan bandiraɓe ha lawol gongol tottude wonade janggo so Allahu lamɗo jaaɓi ko Ndeye Fatou équipe muɗum henno caggal caméra ji ha mbawon yiide amen on jarama Allah jarama